weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to lekseyba gorgolo to Sinthiane Diakiri to Houdallahi to Talhaya to Mafondu to Lobbudo Barogala to Mareysa to Jeriyela Tumbere to Jingue Jeeri to Awoyna to Teccan to Patukon ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno ha to dol ceerno Hadi Oumar Sy to Jowle ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Rouma Diarribo ene jokki hano hannirta ni e nder jokli leydi e kala Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ƴamtowo deuxiéme mandat mum dow landa ele insaf o waɗi meeting makko ñalawma hanki o tona to Attara so tawi ko ba Mamadou Bocara kañumne ko landa ko gembiniɗo mbiniɗo tigui ko mbiri gembiniɗo sungoji ɗi kañuma ñalawma hanki o tawetno ko Mbagna Biran Dawoul Abeydi kañuma suuɓi ko guure tawateɗe nder région de Trarza to leydi Sénégal ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru juin gonɗen ɗum wonat tigui jonde taw ko session ordinaire e nder mairie Ziguinchor e nder nden jonde noon ko ñande hen ɓe cuɓoto jogoɗɗo kay lomtade Ousmane Sonko e gardigu mairie ndi to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolori tigui wonde ɓe teeɓima gujjo mawɗo fewi koni yanke dartonoɗo wujjude e kala saaha nayyi e nammiri jananni tawa kadi ko gollotoɗo e groupe armé de terroriste to leydi kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogu habruji men joolam jaɓeri min jaaha to leydi Thaïlande jeeyna to leydi Chine to leydi Russie to Palestine to dowlaji denduɗe Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren bacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino balwal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kista fibrome dogam site wonduɓe infection rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe barogal ɓe seydiniji bahlidi koyemumen ha kabɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati a wiyata alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji gorago no didorno omo jogui leɗɗe mbiyete ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni leɗɗe goɗɗe ɗe wiyete tigui ko yeddi ƴeewa ɗen ko wuurateɗe awrata ɗum joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrata ɓen ɓe arsigaji men kippi wonduɓe dabaruji e weddaɓe e korte kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrata ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe embauche won ƴeewoɓe kadi ɓayre to banggue jawdi e ɓayre to banggue yimɓe yiɗede kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji enen tawi oɗo saaha joni to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko tawateɗo hakkude robine 4 e robine 5 kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji to leydi Mauritanie numéro makko téléphone mbatta ko 46 94 21 91 so tawi noon ko WhatsApp makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum tawi toon to Polpolol Dande Maayo to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko
gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɗen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɗen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an toƴƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam hiire moon musidɓe tedduɓe heɗen gone aset no gasi ɗiɗi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi nayyi habruji moon e ɗemgal pular e so tawi ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie kadi woni kadi candidat landa INSAF ƴammowo kay deuxiéme mandat muɗum gam yidde ardade leydi ndi o waɗi meeting makko noon aljuma hanki o toon to Atara e nder meeting he noon o holliri kay wonde ma o darono doole makko ponno ɓeydude kay sécurité e stabilité e nder leydi he no didonno o holliri kadi wonde o wi don kadi wonde o jaɓata hay parti goto wona kay wonɓe nder leydi ha wonɓe caggal leydi kala o jaɓata hay parti goto kene herƴina kay ko fati ndenka ko fati sécurité e nder leydi he o holliri noon e nder ɗiɗo duuɓi joyyi ɗi o laami leydi ndi ko tawi kay koko waɗa financement woni investissement ko waɗa e nder région de Adrara o holliri tigui ɗum yettima 43 milliards taw ko haalis ugoyam e limore e hinne nde e nder hen noon o holliri tigui wonde kay o wi noon wonde kay fodde 43 école Mahamata e nder région de Adrara he o holliri kadi wonde waɗama approvisionnement fodde 49 cantine scolaire o haali kadi ko fati e mahgol hôpital régional mo Atara e ɓeydugol kay connexion to banggue kuɓam woni courant e nder région he mahgol uddoji kewɗi woni barage uji kewɗi mbaɗama e pewnugol laabi guila e laabi goudron ha e laabiji kewɗi goɗɗi laabi kewɗi goɗɗi o holliri waɗama e nder région he o wi kadi gueɗe kewɗe kadi ma mbaɗe e nder Adrara so tawi kay e nder duuɓi joyyi paadi so Allah hokkima kay lefol laamu o waɗi erago fadide langal apparnaɓe ko taari ɗum e kala tawate nder région he kala nde mbawa tigui wotantemo e keewal beele kay omo waɗa tigui heeɓa deuxiéme mandat makko ha wawa yettinde podoje e fandare nde o jogini leydi Mauritanie kala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen on fanno Birane Da Abeydi kañumne koye
candidat ji gembaniɓe gam yidde ardade leydi ndi kanko ne o waɗi tigui mo jokki campagne makko électoral mo jokki campagne makko kiiɗe hanki o noon omo tawetno e nder région de Trarza o idiri tigui o idi waɗi o yuɓɓini meeting ngaji makko o idiri noon koto wuuro witego Erkise caggal ɗum o yaɓani to wiyete Medredra o ummi toon o fayi to tigguinta foof noon ene tawe e nder région de Trarza o erima yimɓeɓe kala noon e nder ɗiɗo kay ɗeɗo guureɗe o waɗi tigui meeting ngaji makko e erima kay ndeɓe votantamo e keewal kadi ndeɓe ndenata bureau ji de vote ɗi ɓe ndena tigui ɓe mbawa tigui darade ha changement woni waylo waɗa e nder leydi he o holliri noon kadi o yerimaɓeɓe noon kala koɓe jii kay ko fewani ko rewani lawol ko wayno guykaji walla fraude e nder sungoji heɗe ɓe gullitto to seni o holliri noon so tawi kay o laamima ko tetto dendagal ngayluji e jeeyiji laamu gujjaɗi ɗi kala ko tetto ha laaɓa ortir ɗum e juuɗe laamu leydi ndi o holliri kadi wonde kay o holliri tigui wonde o erima noon kamɓe kala nde ɓe darto no doole mabɓe ponno kamɓe kala no ɓe darto no doole mabɓe ponno ha kay vote o wawa rewde lawol hano hannirta ni o holliri noon wonde kay mawo so tawi o laamima dendagal caɗele ɓurɗe jojjude ko wayno kay hebde courant hebde ndiyam e nokkuji jangguirde e cuuɗi cafrirde foof ma waɗe hano hannirta ni e kala ko wiyete kay service ji base ma mbaw heɓede e nder nokku he o siftiniɓe noon wonde kay yooɓe gandu région de Trarza ene teska kay koye région mo guykaji ɓuuri teskede e saaha sumgoji hoore leydi taw noon yooɓe mbattu hakkillaji mabɓe no fewi e ɗiɗon bureau ji de vote ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen dadiɓe leydi Mauritanie dadiɓe leydi Mauritanie eɓe leydi Sénégal ene mbaddi tiggo wiyete coopération taw coopération militaire on coopération noon ko orloyade wadde patrouille mabɓe mixte e saaha kala nder keeri leydi he koye ndina mbadi noon chef d'état major général des armées woni semga mo leydi Sénégal waɗi tigui jillu mum waɗi jillu mum balɗe ɗiɗi ñande 19 e ñande nogas lewru juin gonɗo ɗo to makko wiyeteɗo zone militaire numéro 2 o huccodiri toon noon e dadiɓe leydi makko e gollotoɓe gollidiɓe mum dadiɓe leydi Mauritanie o holliriɓe tigui weltare makko mawde no fewi yiide kay ɓe mbadda patrouille mixte woni tigui ɗe ɗiɗi kala koninkoɓe mum ene dentina sembeji mumen waddude patrouille gam kay tenkidde nden ka ekkisal e nder keeri leydi he général Mbaye Cissé noon waɗi ɓe félicité o weltanimama no fewi kadi o holliri tigui wonde gollodade koninkoɓe leydi ɗiɗi ko ɓamtare tigui wonande kay ɓeydude tekkinde nden ka ekkisal e nder leydi he ha joni e nder leyɗele ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen roguere arwanide woni premier contingent taw ko Mauritanie naɓe yanoɓe hijjore mbawi tigui yettade toon boowal laaɗe diwaje ngal sito Nouakchott ɗum noon ko aseta hande o ɓe jetti koɓe temedde 4 e nogas hajjiyanke kamɓe tigui wawi yettade subaka hande o toon to boowal diwaji ngal sito Nouakchott ɓe tawi noon eri jabbadeɓe to boowal to hono conseiller des ministres des affaires islamiques kikiɗe hande o kadi contingent ɗiɗaɓo woni roguere ɗiɗi ɓere taw ko hijjiyankoɓe mutoɓe toon to Kaaba ma mbaw yettade tigui to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie siftinde on hitande hikka nde leydi Mauritanie nawi ko ujunaje 3 e temedde joyo neɗɗo yanoɓe hijjore ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to Mbagna Mamadou Bocar Ba ko yimbiriji gembaniɓe kañumen gam yidde wonde hooreji leydi e sumgoji tijjaji ñannogas jeenayyi lewru juin 2024 ndu gonɗe ɗo kanko Mamadou Bocar o yuɓɓini tigui kikiɗe aljuma hanki o meeting makko toon to Mbagna o erima noon yimɓeɓe kala o erima yimɓeɓe kala nde caloto tigui waɗede manipulé calo kadi ko wiyete sodede o holliri noon so tawi kay o ardima o yetti tawi o ardima leydi ndi o joɗima e jappere laamu ma o tigui ñawdu caɗele kewɗe taw ko caɗele ɓurɗe jojjude e nder leydi he ma o firtu ha soro ladde kala ko fati leñol mago ma o ittu ɗum ma o tafto leydi ndi kadi hani wawa tigui koddigal moƴƴal duumo hakkude ɓesgu leydi ndi kala ma o daro kadi o fewnita jangde nde o fewnita santé o daro kadi ha dendagal binditagol moni kala heeɓa kayitaji mum hano hannirta ni ma o daro kadi ko fati ustude cogguji e nder leydi he ha moni foof wawa yitade hoore mum hano hannirta
hannirta ni e nder leydi Mauritanie ha joni kabaruji men demgal pulara sendo mimto leydi Mauritanie koto Sénégal paadena dadiɓe taw ko gendarmeɓe ɓe hinde brigade de recherche tawateɓe to poste mo Jam Guédé ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo dattunoɓe kay wadde trafic e hutorade drogue to legal bitegal pula yedi Mbour ɓe teeɓi idi teɓade noon ko biteɗo Michel Sara ɓe tawrimo noon drogue chanvre indien o wi noon kanko o soodi koye biteɗo Ndongo Gueye koye mum o soodi nden noon o regginiɓe ɓe degguinimo ha toon kanko biteɗo Ndongo Gueye o ɓe tawri ɗum kiloji 5 taw ko chanvre indien koto leydi Sénégal ha joni to Ziguinchor mairie de Ziguinchor ɓe mbaɗi convoqué éliji mabɓe locaux ayno session ordinaire ɗum ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru juin 2024 Mujibou jonde nde noon ko yewtude kay toɓɓe kewƴe no fewi poɗɗe yewtede hakkude mabɓe ha tenti noon e toɓɓere suɓade kay maire jogoɗɗo wonde maire mo Ziguinchor taw ko lomtoto ko Ousmane Sonko e oɗo saaha kala laatiɗo hoore jagode leydi Sénégal ko ɓeɗo nayo noon inde ɓeɗo nayo koye nder mabɓe suɓete kay jogoɗɗo lomtade Ousmane Sonko ɓen goni hono biyeteɗo Alassane Diédhiou on ko cadre Pastef kañum woni 4e adjoint maire goɗɗo wiyete ko Bassirou Koli on ko 6e adjoint maire ko cadre Landaka goɗɗo ne wiye Djibril Sonko on ko 2e adjoint wondude e goɗɗo ne wiye Aïda Badiane on kañum woni première adjointe maire e nder ɓeɗo nayo noon e nder ɓeɗo nayo noon ko inde ko nder ɓeɗo nayo noon ko goto tan hono biyeteɗo Djibril Sonko ko on tigui waɗa plainte on plainte noon nawa tigui koto préfecture mo Ziguinchor tawi kadi ko biteɗo Mamadou Lamine Dia kañum porti toon plainte to préfecture mo Ziguinchor hollude tigui wonde on biteɗo Djibril Sonko kaye wawata wonde candidat gam ardade mairie ndi saabu kaye o holliri wonde saabu kaye woni Djibril Sonko o ko receveur percepteur municipal te Gossas wadde tigui luwani hay ɗum wonde candidat gam kay ardade mairie ndi ko wawi wonde en kalñanno gas jeeɗiɗi ma en gandu kay hol jogoɗo lomtade Ousmane Sonko ha joni habruji men demgal pular to leydi Sénégal sen ummima toon ko to leydi Mali paaɗena fama woni forces armées maliana ɓe teeɓima gujjo molanteɗo Allah hono tawa kadi ko dartonoɗo wujjude daabeje e ko wadde kay ko taw ko rutguiyanke gujjo o nayi e kala saaha ene yeewiya tawa kadi omo gollodo e fedde seɓɓitiɓe wiyeteɓe ɓe GAT woni groupe armé terroriste ko tampinoɗo noon falde Bandiagara naɓe ko taari ɗum kala ko ñande alarba 19 lewru juin ko ñande tigo wiya teɓa koto leydi Mali ha joni keddoɗen jeeni ha to falde douanja ñande jamma alarba 19 ene wiyata gasa lewru juin gonɗen ɗu sagataɓe joguitiɓe tigui mbaɗi jangu mumen e nder wuro wiyetego douanja sanga 23h woni 11h jamma nden noon ɓe naati nder wuro ngo ɓe nden tigui ɓe naati ɓe jaɓani tigui ko bara wuro ngo ɓe jogum toon pittali yimɓe nayyi yimɓe nayo ɓe mbarmini kadi yimɓe hewɓe no fewi ha joni habruji men demgal pulara kedde Afrique jabɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saran Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurtintuɗo e dongde Afrique e ñalawma hande o puɗoɗen toon to leydi hono Mali leydi Mali dey ene wayno taw ko ɓen taw ko ñawoɓe wonɓe toon to cour pénal international woni CPI ɓe mbawi kay wadde bayyinago wawde kay wadde mandat d'arrêt e oɗo gorkajo taw ko ɓuuri tuskinde woni chef jihadiste en du Sahel ɗum noon ko waɗi gueɗe pamtodirɗe toon e wadde dika warta yimɓe e wadde gueɗe bonɗe toon to banggue taw kadi e nder leydi hono Mali ndi e ɗo didorno ɗum noon amo yile e oɗo saaha mo gonɗen to Rwanda toon de ene wayno koye ko gardiɗo hono leydi ndi woni Paul Kagame caggal kayde wiyano toon to leydi hono France lamorgo mum paari tawtorede forum mondial vaccinal o wawi haalde kankone haalande makko e caɗele gonɗe hakkude leydi taw koto ko Rwanda kañum e Congo ene wayno o wi noon wonde caɗele nanɗon no fewi ɗum noon ene wayno e kala saaha kankone hakkude makko e nando makko woni Félix Tshisekedi o wi ɗum de kanko kala nde ɓen tacci kadi gardiɗo makko ɗo kanko o wona duttowo ene wayno kankone o wawa kadi ko jabtade ɓen taw kadi ko ɗaɗɗe ɗemo taw kadi ko bonande kanko o wawa toon ko jabtade jomumen toon to Kenya
ene wayno e nder laabi maɓɓe ñande alkamisare ɓennuɗo nde waɗi kono manifestation ngaji mawɗo no fewi sabu ɗum noon ko wayno laamu ngu waɗino taxe uji hani gila e wonɗen e gueɗe teskinde no fewi ɗum noon mbi waɗi so laamu ngu kañum ruttaki hen kamɓene ɓe gona ruttotoɓe en e ngal ɗon ɗum ɓe erima noon e manifestation maɓɓe ɗi wonde ñande talata paaɗo arde ɓe mbawa kadi kono yaltude e bori tant ko laamu ngu ruttaki caggal kamɓene kay ɓe mbawa ɗumen duttata ko ono caggal toon to Gabon to dey ko saɗɗiyankoɓe maɓɓe mbawi kay to kadi ko kañumen ñande nasade nogas lewru korse ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi to jakka suudu gendi maɓɓe toyere ɓe kadi ɓe mbawi kadi ko fatte ono baylugol taw kadi ko code électoral maɓɓe heeɓe noon e saɗɗiyankoɓe maɓɓe ene jaade e maɓɓe koɓe mbayli ko Congo Kinshasa felciteji kadi ñande nasade nogas lewru ndu gonɗen ndu kanko de o yeehi toon to Lumum Mbashi ngam urmidde toon taw ko lawol laana jordi woni train ɗum noon ko kanko ko ɗum tigi woni ko woni jaɓɓal makko Ghali Abouba gasi ha laaɓi ko ɗum tonguɗen kabaru men dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Mbodj gorko mo sadno ko ngam weltare a yawottiɓe Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi takkusana yoni ha toon to kaydi galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Moderne ha to galle Samassa ko won takkusan juula ha to galle ceerno Ahmadou Tidiane Ba to Madina Gounass ko taari ɗum kala habruji men joolam jabiri koto leydi Taïwan puɗɗorɗen aseɗa hannde no gasɗi lewru juin ministre de la défense mo leydi Taïwan o holliri tigui wonde kay machine aji mabɓe mbaɗi détecté fodde 49 avion militaire tawi ko avion ngaji chinois ji arɓe kay ha paandi leydi mabɓe e nder ɗin 49 avion militaire ɓe koliri hen 32 kay keeɓi tigui ɓennude keerol to ɓe mbiyata ligne médiane woni keerol hakkude leydi mabɓe e leydi Chine ɓe koliri kadi ɓe mbaɗi détecté batoji jeeɗiɗi ene naati ha e tigui e nder leydi mabɓe foof koye nder ɗiɗo waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi koto leydi Chine paaɗena fusée longue marche hinde DC dimduɗo satellite taw satellite ko franco chinois woni tigui ko hakkude français je chinois kañumen dendi oɗon satellite ɓe ini ɗum noon ko SVOM on fusée noon tawi kadi ko ingénieur uji leydi France naɓe wondude Chine naɓe kañumen pewni ɗum o diwi aseɗa hande no gas ɗiɗi lewru juin 2024 to base spécial mo Sincharga ene tawe to banggue worgo ɓaaƴo funna hirnangue leydi Chine décollage o waɗi ko sanga 15 heures ɗum ko waktu leydi Chine enen eɗen goni ga sanga 7 heures subaka woni temps universel woni mujibo satellite o noon ko wadde kay détecté e nder espace ko wayno ko nder espace ko wiyete tigui les sursaut gamma foof noon ko ƴeewde ko yimbade kay yidde ɓeydude humpiti mumen to banggue histoire de l'univers koto leydi Russie paaɗena dadiɓe e leydi Russie kolliri tigui wonde ɓe aynima jamma hankino gas go jamma hankino gas go aljuma jamma hankino gas go aljuma fayi aseɗa hande no gas ɗiɗi bomboje kewɗe no fewi e usine aji wondude société ji taw ko société ji énergétique woni ko wayno société courant usine aji courant tawteɗi to banggue hirnangue leydi Ukraine to worgo leydi ndi kala usine naji ɗi noon usine aji kewɗi noon boni hen gollotoɓe ɗiɗo kadi mbawi barmude hen en tawe tigui toon to nokku biteɗo Zaporozhia ene tawe juuɗe safroɓe ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Palestine piyanɗe ɓutte tawa kadi ko gros calibre jani e bureau ji taw comité international de croix rouge woni witeɓe CICR to Gaza sara bureau ji ɗi noon yimɓe hewɓe no fewi taw ko dogɓe galleji mumen woni déplacé ine taweteno toon gonno kay ko sara bureau ji ɗi waɗi no gasi ɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali men yimɓe hewɓe kadi fodde 49 waɗɓe mbarmi hen e nder hen tawa hen barmuɓe barmande muusde no fewi koto dowlaci tentuɗe Amérique guddirten kabaruji men ko balle seeɗa tan heddi e débat télévisé woni tigui kuccam hakkude Joe Biden hoolajo dowlaji dedde Amérique ƴamtowo deuxiéme mandat mum hakkude mum e Donald Trump men aɗa wonde hoore leydi ndi tawa kadi oɗo saaha ko jiɗɗo artude jappere laamu e oɗo saaha joni noon ɓe goni tigui koye plein ruuma jaribo candidat ji ɗiɗɗi kala ko hen goni kamɓe ɗiɗo kala noon mone mabɓe kala yiiɗi ko hebde état biteɗo état mo Pennsylvanie on noon ko état clé e kewɗo fayida kay wonande kamɓe ɗiɗo kala ƴamtoɓe lefol
pol laamu Pennsylvania noon ene andira tigi wonde ko état démocrate en ene keewi hebde hen polgo koko ɗum saabi noon ɓe keewide ɗum ko Pennsylvania ɓe keewi ɗum ko mur boulon kono de guila kono teskama kay kono tan de guila campagne mabɓe mbaɓanno 2016 Donald Trump ko kañuma hebno toon polgo ene wayno tigi o fusino ngal ɗon ɓalal ngal ɓe mbiyata mur boulon wonande ɓeena wiiteɓe démocrate en to Pennsylvania noon saabu kay gon heɓin toon 1% o ardi on biyetenoɗo Hillary Clinton kono kadi en 2022 kadi kanko kadi gagnino toon o heɓino toon fodde 80 ujunere voix ko ɓuuri on biteɗo Joe Biden ɗum wonno ko en 2020 ko ɗum saabi noon e oɗon saaha kamɓe mbiriji ɗiɗi mone mabɓe kala ene mabano oɗon état mo Pennsylvanie kadi mone mabɓe kala ne waɗi yakare hoolal wonde kañum heɓata toon polgu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal pulaar sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawno yiide en to banggue net boso Seydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj yo jaam Allah jogumi jogo on